assalamu alaikum bandiraɓe yeewiyankoɓe Piindi TV. salmini woni kala inde muɗum e yettode muɗum en tawi ɗum to jooɗi ɗo en calmini ɗum kadi calminade sunno woni assalamu aleykum wa rahmatullah. ko Amadou Big Weltare calminama goto kala inde mum e yettode mum kala mbiyo mbimi wimi mbimani ko mbawɗa wonirde wiyama salame ma Big Weltare ma ramde gasama jooɗi ɗon e haalde e moon en calmini dendagal yeeɓoɓe ayaw Piindi TV ko weltare kadi aussi joɗade ɗo. Abdoul Aziz Thiam, acteur dans votre série Koorka wiyete combat Koorka. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓinkoɓe ayaw Piindi TV mi salmini mon ɗo foof inde mum e yettode mum mbiɗa salmina kala ɓiɗɗo pullo kala to mbawɗa wonde biyo mbima mbiɗa salmina kadi wursoginaɓe no fewi Demba Ba woni indam donc mi salmini bandiraɓe Haalpulaar en fof. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe assalamu alaikum bandiraɓe kala biyoɗo wiɓe mbimami mi salminima moni moɗon kala inde muɗum e yettode ha tengti yeɓoɓe ayaw Piindi TV. En jetti pulago kala mi wiyon bisimilla mon e Piindi TV kadi mi bismimo kadi hoore min ko Kisma Sy jeyaɗo to cuuɗi men Hammadou Hunaare gonɗo ɗo ko noon ɗo Piindi TV en tant que chargé de production. Hitande yawtunde min mbaɗino production e Piindi TV woni Koorka donc Koorka karo kadi arti woni combat un vrai combat mo ganduɗa amin ponno wadde ko combat Koorka ko ɓuri kam hen welde ko série mo ganduɗa o surtout koko findinta ina findina no fewi kadi ina jangguina voilà e théâtre so findinani jangguinani tan natti wonde théâtre fa wonti goɗɗum. combat Koorka ene weeli machallah mbiɗa wiya bandiraɓe haalpulareɓe yoɓe pot ɗum doole ɓe ganda kolito fansa mabɓe guiɗo mabɓe dana ara ma fuston mon jiiton visage kolito goɗɗo mo ganda on meeɗani yiide ɗum e moko inchallah mbiɗa wi kadi ɓiɓɓe haalpulareɓe foof kala mbiyo mbimami kala jeeɓannoɗo Piindi TV mo waɗani abonné yo ar waɗa abonné goɗɗo abonné kadi wad suivre combat Koorka inchallah. combat Koorka machallah ne weeli ene waɗi fayida saabu kala ko fati e Koorka ene weeli kadi ko ɓuri kam hen welde ene wawno jouirede e goɗɗum ko wonirani hono ni waɗa cagarte ha ɓurta kono waɗani cagarte ene yaade sunno ene yaade diino kadi ene yaade kadi e lewru Koorka ndu notima inde muɗum dal kadi ligguey o musani ala purali ala guiddali ala haydara kala ko jiɗɗa tan ko hemɓe ballitanma ɓuura mbawa fawade lawol he mataw comme ça yiɗi neɗɗo a yiɗi ɗum ha hangam a foti ɗum accude hankkadi ƴeewiya goɗɗo. C'est facile c'est pas facile parce que mogo weeɓani no fewi min e joom galam hen min liggoto sahaji ene wela sahaji ene muusa par ce que so tawi ko liggeyo ene muusa parfois ha jaaha ha puɗɗoɗa wadde décourage mais parfois kadi so tawi tan aɗa yiɗi ɗum aɗa hursini ɗum tan kadi ko passion nanuma hen a watta décourage kadi a hulata haydara jiɗata tan yettade to mbaɗɗa visé to somi joui hen e somi jouani hen ko belam mam par ce que kaɓe fasiraɓe minen ndendi meccal ngal so goto dañi yimɓe fo dañi Piindi TV mission spécial ko garmi ko kadi no nanirannoɓe ɓe ni par ce que kala ko mbaɗa haala mi haaldat Allah nanam ko Piindi TV na yoɓa kala artiste jaaɗo toon ɓe joɓate kase ma ha timma ɓe dokkete ɗo gonɗa ɓe dokkete ñamduma e yarduma ha timma a dañca ko musma a dañca ko mettuma par ce que neɗɗo no nodduma e produire muɗum yomma kase tawa ñamdu ndu yarata noon ɗo fawatma ɗo wonata e condition ngaji leerɗi e donc ɗum foof mi yiyani ɗum ɗo. Bon so haalde gonga min dañani télére goto par ce que ko fotno ko waɗede foof waɗama ko donc ala ko manki hay difficulté goto min dañante kadi facilité dañi par ce que acteur ɓe jouɓi ɗum ɓe machallah nde tawno mone kala ko totta ko ene waɗa ɗum ha timma kadi ko foti tottirde ko mon ɗum tottira goto fof waɗi gueɗe ɗo ko gueɗe muɗum ko ɗum ɓuuri kam hen welde kadi e fijirde nde e jaleɗe ɗe kollirta ko kamɓe ko artiste o ɓuraniɓe foof eɓe teddini artiste o ko wiyete ko neɗɗo sa waɗani respecté hoore ma watta respecté goɗɗo hewɓe nanɗo hen nani teddinani mo wiyankoɓe
on kolliri noon onon oɗon teddini mogiyankoɓe oɗon mbaɗi ɓe respecté ɗum tawi on towaɓe bon condition so poti tournude noon ko wiyete ko so liggey yonti hankanti ala cehilagal ala miñiraɗo ala mawniraɗo ko jomumen poti wadde ko mbaɗa ɗum hayso koye wonak poti jooɗade jooɗoto e wonak ɗon kadi ene welimi. En fait, bangé technique o mbiyemi ko machallah y a rien à dire parce que kamɓe fof koɓe neɗɗo goto kadi eɓe mbaɗa compréhension sa tawi andi a wawa joude walla ara ka kesso e mabɓe ɓe garat ɓe jaade ma sies ɓe bismoma kadi maɓe mbaɗa expliqué ha mbawa wadde comprendre pour mbawa andude ko jourta ko a wullatake a furatake a giddatake a wattake haydara machallah kamɓe fof koɓe gotum dal. teri o somi yiiɗi waɗe indexé acteur am hannde Moussa. kamɓe fof koɓe acteur aɓe voilà kamɓe fof par ce que ala hen mo tottirani o fond. ala mo mbawɗa hen wadde supporté ngo pa goɗɗo vraiment kamɓe fof mention spéciale. so alde bon groupe o mi yiyani hen baɗɗo faible mi yiyani hen ɓurɗo wadde fort quoi yimɓe fof ils se sont donné au fond. nder série combat o ɓuuri kam en welde ko séquence mini ceerno moodi to jiyami tullay ari wi kam o mona habbi mo gandanɗa kañum woni hen série am guiɗelam o après ɗum nak muusi kam no feewi pourquoi mo habba mo gandanɗa kañum woni ɓiiko ɗo ceerno moodi wi kam ñoxto ɓiɓɓe fulɓe kam so yeehi ha wiyama PULAAR ɓiɓɓe fulɓe fof poti hen wadde juuɗe muɗumen eyyi kadi mbiɗa yiiɗi kala to pullo woni yo wattu hakkille muɗum e Piindi yoɓe jeeb yo mbaɗ abonné kadi so mbaɗi abonné yo mbaɗ partagé kadi ɓe mbaɗa commentaire mbeɗa nodda hen noon kala to bandam Madina Gounass-najo woni mi jitta ɗum kala to bandam Madina Gounass-najo wonno mbiɗa wiya ɗum yo waɗ abonné e Piindi saabu sa waɗi abonné e Piindi a nimsitta a wiyata sinno mi andi nomi watta sabu a yiyat hen ko ɓeyduma no fewi subaka fof mo pinɗa ma ɓe jippinane ma Piindi jippina ɓe ganduɗa ko hoore ma ene wawi ɓeydude men gurdam ma ene wawi ɓeydude ma e aduna ma kala ko ɓennunoma a dañani sa watti yebde Piindi ma dañ ɗum teni kadi saɗa yeeɓa hunde aɗa daña hen hunde aɗa neho hen so ɓiɓɓe ma ne garne jeeɓa neho hen wadde noon dañƴen tan ko koye men dañƴen tan ko ɓesguji meɗen te en jiyani Piindi fof ko ene bonna galle en jiyani Piindi fof ko ene bonna neɗɗo kala ko bonnani galle bonata ɓesgu wadde mbatten hakkille meɗen e Piindi. eyyi mbiyatmi bandiraɓe yeeɓoɓe ayawo Piindi TV rek combat o ko combat moon Koorka ka ko Koorka moon Piindi ko Piindi moon oɗon gandi no mbaɗɗano ɗon à chaque fois wadde aimé e partagé e abonné ko ɗum tan mbiyan moon. combat Koorka maɓe jii hen ko hawni kadi maɓe jii Amadou Bigaltare e facette goɗɗo gaga mo meeɗa sikkude yam a haawi kam hen par ce que ɓe gaddu iyal par ce que ne wiye Koorka so wiyama Koorka yimɓe gaddata ko rufde ñamele en walla wasde horde en walla piindiral en kamɓe ɓe gaddu thème ɓe gaddu toɓɓere jaafa ɗon banda men toɓɓere ɓe gaddi toɓɓere nde noon no haalay bangeji fof ina luggiɗi kala ɗo mbewɗa hen tan aɗa wawi yulde ɓenna ɗum ɗon ene hawimi holno ɓe miijori en tant que Koorka yimɓe ɓe fof sa yiiɓi korkaji ɗi gaddata ko affaire ñamele en o hoorani o naggam kamɓe ɓe miiji ɓe gaddi ɗum ɗon no hawimi rafi hoore sa ƴeewi ɗum aussi nan hen donc waɗe développé neɗɗo des fois no ñawa taw ko walerga walla wa galle makko ɓuratomo ñawnude quoi tu vois donc ɗon ko message belɗomi te message belɗo important nane société o ne heewi del quoi aussi sa ƴeewi aussi neɗɗo neɗɗo e ndimago mum neɗɗo so woni neɗɗo dañɗo ndimago rek ala ko foti ala ko tahata woppa quoi ala ko tahata woppa haydara tu vois donc elle est toujours présente mon rôle mo jirano ɗon a joué ɗum quoi ɗon no weli kam aussi sa ƴeewi ceerno Mody aussi no weli kam trop parce que donc tout quoi en tout cas ko ganduɗa o yo fade quoi mi yiya haalde ɗum quoi kono yo fade rek j'aime pas trop parler. bon combat Koorka ko ɓuuri kam hen welde ko série mo ganduɗa o surtout koko findinta ina findina no fewi kadi ina jangguina voilà e théâtre so findinani jangguinani tan natti wonde théâtre fa wonti goɗɗum guila e liggeyo ha e liggotteɓe e fof
minen woni min belama. Mais c'est juste pour lancer un message à ko wayno hande PULAAR speaking en walla pelle gonɗe caggal ɗi ganduɗa ɗi no darni PULAAR ko yoɓe mbatta hakkille aussi e série ji batte ɗi par ce que série ɗi mbawa yaade gaga sponsor uji donkama e kamɓe pelle mabɓe ɗen darani ko PULAAR ko donc yoɓe mbatta hakkille noɓe mbaɗiri sponsorisé série ji quoi par ce que ko pine men e hanki men e gande men yaltinte hen te ɗum ko nafoore men o taw kadi ko salminande islam assalamu aleykum wa rahmatullah mbeɗa yetta artiste uji ɗi fof mbeɗa yetta équipe technique o fof mbeɗa yetta fulɓe kala mbeɗa yiya ngare mbaɗe sponsorisé ngare ɓeydo noon wadde abonné fulɓe allah dokken opportunité mo ngannduɗa ko doole e Afrique e nder série nuwite combat Koorka won message poɗɗo important kalaɗen ene faye PULAAR mi watta dévoilé bon en kalata fof mais yeeɓi encore Piindi TV abonné ji Piindi TV ma message o nafɓe to feewi kadi kala épisode e waɗi message uji ɗi ngannduɗa hyper important ɗi ngannduɗa ene pindina leñol ngol fewnat leñol ngol Piindi kala garɗo e Piindi ene anndi ɗo Piindi ɗo woni geɗe ɓurnani en so mi wi wona geɗe ɓurnani c'est à dire que Piindi ñaamtata neɗɗo Piindi nde ari ko ñaamtude leñol ngol bandiraɓe yontaɓe fulɓe ɓe oɗon e jogui bitikaji moɗon bagui oɗon e jogui bitikaji moɗon paɗe oɗon e jogui usine aji moɗon minen ko hen min jeeya amin beltina on gare mbaɗe sponsorisé ɓeɗo so tawi on ballani ɓe mbawata wallude min te minen aminen beltina on ñande foof oɗon mbaɗa téléchargé film uji amen oɗon jeewa te ɓeɗo hennene ko wiyete ko son dokkani ɓe juuɗe ɓe mbawata min rokkude juuɗe te artiste o ala so wona mbaɗowomo produit o yoɓamo ko hen tan o wawi dañde donc so tawi aɓe mbaɗa amen produit aɓe jiiɗa min daña hunde kamɓene saɓe mbaɗi hen jawdi mabɓe ɓe dañata hen kamɓene kaɓe mbatti hen saaha ɓe daña kaɓe jooɓi min ɗum ɗon musate mabɓe so ɓooyi ɓe gari tan son jeeɓi on jebti on mbaɗani hen juuɗe moɗon so ɓooyi kamɓene ɓe donkat dañde kaɓe jooɓi artiste ɓe te artiste ɓe kadi so joɓaka dañata ko guurdi ko ɗum woni meccal mumen ɗum noon balleɓe ɓe balla amen son balliɓe tan ɓe ballan min son ballani ɓe mbawata wallude min te so nden yonti somin jiiɗi weltinde leñol ngol min dañata somin jiiɗi daranade leñol ngol min dañata ɗum noon ko yettude Allah e nelaɗo muɗum tan yettude kadi joom galle o e wiidemo kadi Allah jarama o jarama joguiɓe jawdi waɓe no makko ni no yo mbatno waɗi ni yo wallu leñol ngol yo wallu PULAAR o saabu hande émission ngaji nane jiiyeɗo foof nane yiyeɗo hennene donc o waɗi hen jawdi makko o waɗiri Allah donc wiide kadi yimɓeɓe yooɓe gar ɓe mbaɗa hen ka poti wadde hen ko goto fof wawa yitade hen hoore muɗum Allah jarama on jarama combat o Koorka acteur uji ɗi fof kala acteur men nomo liggorade mbeɗa yetta ɗum no feewi ha tengti noon e ɗofto en jaadiɗo men joom galle o hono Daouda Dia directeur général o Abou Samba Diop technicien ji ɗi mi ala en jobti mabɓe mi ala gable mabɓe souvent mbeɗa naatani ko ganduɗa wona jaram mi ara mi tawaɗe mbaɗa affaire jo mi mbaɗirta dani beele sen mbaɗiri dani est ce que ɓurta moƴƴude kamɓe ɓe jogo compréhension so tawi ɓe jogui hen yiyande walla ɓe jinden hen ko yiyande moƴƴere tan ɓe jaaɓa yarude e yam. Assalamu aleykum wa rahmatullah ɓinguel mon sehil mon ceerno mon ceerno Mody Aidara tanum nelaɗo ganduɗo ko arata kalaw ko iwata soyne yiiɗe yetto jaɓɓe hoto yewne sona yettude avant tout d' abord arseɓe liggodirmi ɓe ganda weeɓani aussi kadi mi noddi arseɓe gari notima min mbaɗi liggima ligguey biyeteɗo combat Koorka ko combat weeɓata inchallah moɓe jii ko mawni non aɗa andi pourquoi mo combat wona combat haare wona combat naga saga way e nder sketch o ko combat yam no muusi quoi no wayni ƴettuɗo avance sa ƴetti avance tampere mbattane min avance ƴettumi Koorka tampumi hen anani souvent surprise uji kewɗi aussi ne gara nder ha ko muusi kam ay hoddiɓe galle ɗi fof eɓe naata eɓe ƴetta ñammu mam ha hetti galla mo ñammu mam kam ɗo tan waɗi désolé eyyi nder Koorka weeɓata min garti kadi e facette goɗɗo
koye facette goɗɗo min ngari kadi sabu aɗa andi Koorka no manam Koorka no heewi facette aji ayi saha yimɓe garate o facette Allah walli kam noon gilannan men million ha hande samare o facette sampari tami hippi ɗum vraiment sumi ha gas alaɗi jam ha gas guertoɗe fof intention men yo pulaago welto intention men ko kala ko yiyete leydi goɗɗi yiye pulaago o wona ɗum woni intention men minen e combat o a faami sa yiye combat ça veut dire ko woni hen koko heewi quoi ko combat nda hande Koorka koye leydi goɗɗi facette aji goɗɗi fatteno a faami ten ɓurɗo kam hen welde woni to tottetemi 20 000 ɗo mi yaha mi salligo mbaɗa yalta mbaɗa wiya hande ko kernubof jinmi humtorade aɗani ɗum noon no waɗi graw anda 20 000 o ko hen jakorimi kernubof o e o jino no 20 000 o yaari on noon tablo ɗum tawi ala fin ala ko mbawmi wiide kam leli tan gacci ƴettum fof pawɓe e juuɗe Allah Amadou Big weltare mi weltima e makko aɗa andi ko tahi sabu ko acteur cinéma aussi e tulla e buuɓel a feeɗi aɗa wawi yeyde ɓoccoɗa an tulay ko tawi haala nen o wawa ɗum a meeɗi nde wa leggal jalte ɓoccocceɗ sa yeeyi ɓoccoɗam jeeya bone ma sabu kankiɗo wona artiste tokoso ko keptinaɗo e leñol Pulaar aussi kadi te ko waɗat ko bawɗo ɗum e kollito en Aissata et cetera Abdou Aziz en kamɓe fof ngari manam min ligguidima e cœur ouvert hande guila min liggo a waɗat sentir goo fof ne liggo ɗum mbaɗa yiiɗi feewa aɗen sa aɗa yahay produit lamma aɗa yeyi yimɓe no liggo no lamma ɓe mbaɗa sabote jiiɗa produit o feewa way hande Allah wallu kam ɓe Allah waddi kamɓe min dardi emin liggo kamɓe fof ɓe par pour wadde projet o ko projet mabɓe min ko ɗum weli kam hen quoi ko ɗum ɓuuri kam hen welde arseɓe Piindi TV mention spéciale ko tawi mbimi Piindi TV mention spéciale nda hande weeɓani projet ɓe bindi projet ɓe kalni kam mi haalniɓe ko jinmi ɓe totti kam ko jinmi aussi kadi ɓe ƴetti kam mi ardaki projet o wawi ɓe ƴetti fof ɓe payi ɗum e junggam aɗan ɗum kadi weeɓani c'est pas facile mi salmini PDG men Daouda Moussa Dia mention spéciale mi salmini chargé de production Kisma Sy e scénariste Alhaji Malick a faami nda hande ɓe mbawa ɓe bindi scénario mabɓe ɓe mbi oɗo projet ko ceernomodi min mbaɗi hen sentir ko ceernomodi wawi min ɗum yaltinde ɗum weeɓani ɗum tawi minne kadi guila nanmi tournage o tigui rigui kala ko mbatmi fof mi yawat ɗum ana o gopta kam mi fena saaha en mbaɗat hunde bom mi nodduma an Abdou Aziz mbima est ce que ko mbatmi ko waɗi cool est ce que ko mbatmi ko feewi mbiya kam feewi saabu kala ko mbatmi fof mi yawat ɗum kam fof mi yettiɓe e combat Koorka ko noon sa nani combat Koorka ko leñol ngol min kaɓanto ɗum noon ko haala ko woni combat men kala ko yiyete banggue goɗɗo min mbaɗa combat watte yeede leñol pulaago projet o sona weltare aussi kadi ñagade Allah waɗa hen réussir leñol ngol kadi jiiye hen koye mabɓe min ɗum ɓuuri kam welde projet o manam yo leñol ngol yo yi hen koye mabɓe aussi neɗɗo saɗa liggo a yiiɗat kala ko totta yimɓe yo taw ko no weeli ɓe min ɗum tahi mbanmi porté ɗum ɗo wona ko waɗi kam dérangé wona ko leñol ngol naggam sangam haydara waɗani kam dérangé projet o taw go ceerno modi ko cuklel aussi mi yiya noɓe mbaye yam ɗum ko yettere Allah kala anniya moɓe jogue ceerno modi andi ɗum mi yetti piindinaɓe mi yetti arseɓe liggidimi ɓe kamɓe foof mi limata sam limi tan mi fuujoto mi yetti leñol ngol mi yetti korejam artiste kadi a faami korejam arseɓe kam fof mi yettiɓe liggotoɓe Piindi TV eɓe liggaki Piindi TV kamɓe fof mi yettiɓe a faami woni intention men ko leñol pulaago a faami woni intention men mogo Pulaar yo yaaru yeeso wona ɗum woni intention men ɗum tahi minen fof ndendi combat yomin gar min mbaɗa combat min nawa leñol ngol yeeso min ko ɗum jiimi ɗum woni momon fin